بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko onon yo musiɓɓe an julɓe, kala ka wonɗon e aduna on, haray mi hiwrike on ngo hiwrango Islam ngo mi hiwri on ɗo. Haray ko musiɗɗo mon on Abdullahi Diallo Labe Garambe. Haray noon miɗo wowuno jippinde ɗo dars deftere Al Usulu Thalatha ka laawol Facebook ɗo, laawol kisal. Haray eɗen tori Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala yo o yoɓu ko ɓuri e moƴƴude ɓe hikkaniiɓe yeeso ka laawol kisal ɗo fii mooɓugol darsuuji karamakooɓe ɓen, hewtina yimɓe ɓen e nder aduna Allah on fof kala ka ɓe woni. Eɗen tori Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray noon ka deftere ɗo, ka deftere Usulu Thalatha, haray en hewti e darsu ka ɓe inni ɗon al martabatu thaniya al iman, ko ɗum woni gomɗingol Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala. En hewti ka ɓe inni ɗon wa arkanuhu sittatun an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khayrihi wa sharrihi kulluhu min Allah. Haray noon ɓe inni wa dalilu ala hadhihi al arkani sittati qawluhu ta'ala, laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakinna al birra man amana billah, walakinna al birra man amana billahi wal yawmil akhiri wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wabna as-sabili was sa'ilina wa fir riqab, wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Haray noon Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala wi ɗo, ɓe dallinori ɓe karamakooɓe winduɓe nde deftere ɗo ɓen oɗo aya. Ɓe inni wa dalilu ala hadhihi al arkan, mana dalil on ka Alqur'an wonde man ɗiɗo ɗo ko tugaale l'islam, tugaale imanu. Ka Allah wi ɗon, laysa al birru, laataaki ɗiggere, laataaki moƴƴere. Ɗum ɗon hino woni tun an tuwallu nde fewtinirto wujuhakum geece mon ɗen, qibala al mashriqi, sengo funnaange, e wal maghribi, e hirnaange. Ko honɗum no woni sababu jippagol o aya ɗo? Ɓay Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala jippini aya, qad nara taqalluba wajhika fi s-sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka shatra al-masjidi al-haram. Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala inni, men yi'i du'a ma an Nelaaɗo on ko fontuɗa juuɗe ma toriɗa men, yo men waɗane qibla on ka suudu Kaaba. Qad nara taqalluba wajhika fi s-sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Men fewtinte an Nelaaɗo on qibla mo weltorɗa on. Qibla an Nelaaɗo mo weltorɗa on, men fewtinte e on ɗon qibla. Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala yamiri Nelaaɗo on yo ɓe fewtir ka suudu Kaaba. Hiɗen anndi noon Alyahuudaaɓe ɓen, hari ɓen ɗon ko ɓe fewtirta ko Baytul Maqdis, kamɓe e julɓe ɓen fow. Ɓay noon julɓe ɓen yamiraama yo ɓe fewtir ka suudu Kaaba ɓe juula, Alyahuudaaɓe moni. Ɓe seetini haa hatti kat, ko tawi kon qibla on o sanzaama, ko tawata ton kamɓe annabaaɓe nelanooɓe maɓɓe ɓen hari ko ɓe fewtirayno ko e Baytul Maqdis ɓe juula. Jooni noon Allah Joomiraaɗo on Subhanahu wa Ta'ala ko kanko yamirnoo ɓen annabaaɓe ɗo yo fewtir ton juula. Jooni o yamirino yo fewtiri ka suudu Kaaba, kanko Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala. Alyahuudaaɓe ɓen ɓe moni ɗum ɗon moƴƴa, ɓe salii ɗoftagol. Allah inni, "Wala in atayta alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak." Maana Alyahuuda ɓen, Utul kitaba, okkano ɓe defte ɓen, hay sa addani ɓe ayeji ha honto tigi de, fiyo ɓe jokku suudu Kaaba ndun, fiyo ɓe fewti ka suudu Kaaba ɓe juula ton, ɓe jaɓata few. Jon non Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi'i ɓe, wana ɗum ɗo woni ɗiggere, woni neɗɗo moƴƴuɗo, wona ɗum ɗo woni julɗo moƴƴuɗo. Julɗo moƴƴuɗo ko on, walakinnal birra, ko woni moƴƴere nden, moƴƴere nden, man amana billahi, ko on gomɗinɗo Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. O jaɓi yankinanade Allah. Kala ko Allah haɗi mo, o acca. Kala ko Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala harminani mo, o acca. Kala ko Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yamiri mo, o waɗa. Kala ko Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ne o waɗu hunde kaari, o waɗa hunde kaari. Ko ɗum ɗo woni neɗɗo julɗo, ko ɗum ɗo woni moƴƴere nden. Ko ɗo moƴƴere nde woni e julɗo fow. Haray hande no woodi e julɓe go'o, hara ko ɓe julɓe. Sa inni ɓe beere no harmi, ɓe na menen ko men julɓe, meɗen jaɓi juulugol e piiji ɗin, kono noon men accitata beere. No woodi julɓe go'o, ɓe tawata sa inni ɓe jeeno no harmi, Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala no harmini jeeno, ɓe inna e piiji ɗin fof juulugol ngol meɗen jaɓi, kono noon koye jiwo keccoy ɗo, min wakkilaki accitugol koye ɗo jiwo keccoy. En andi o ɗo gomɗinal makko ngal timmaali, ko waɗi noon Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko inni moƴƴere nden, moƴƴereji ɗin, ko ya wonu yankinaniɗo Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, kala ko Allah yamirma waɗa, kala ko Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala haɗuma acca ɗum ɗon fow. Hara wana ya suɓo piiji goo, jaɓa accugol ɗin ɗon piiji goo, inna a jaɓata accugol ɗin ɗon. Walakinnal birra, ko woni ɗiggere moƴƴere nden, man amana billahi, ko on gomɗinɗo Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, o yankinani Allah, o jaɓi. No woodi julɓe goo, si a inni ɗo jooni e piide misal, waɗugol moƴƴereji buy hiɓe jaɓi, kono goɗɗi ɗin ɓe jaɓa, woɓɓe ɓe jaɓa horugol. No woodi julɓe goo suuɗotooɓe, tawa ɓe jaɓata horugol. No woodi julɓe goo, ɓe jaɓata hajjoygol. Sa wolni ɓe piiji ɗin fof, ɓe jaɓi juulugol, kono sa wolani ɓe fi hajjoygol, ɓe inna après, hitande aroyore. Ma ɗum si mi gayni golle ɗum ɗo, haray ɓe mari golleji buy golleteɗi, ɓe nenna fi hajjoygol. Ma ɗum haray no e ɓernde maɓɓe nde wonde manna, ɓe hajjoyta few. Ɗum ɗo noon haray ɗiggere nden ko ya wonu yankinaniɗo Allah, ko Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yamirma kon waɗa. Walakinnal birra, ko won tum moƴƴere nden, man amana billahi, ko on gomɗinɗo Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, o yankinani Allah, o jaɓi yamiroje Allah ɗen, o acci ko Allah harmini kon fow. No woodi e sonnaɓe goo, sa inni ɓe yo ɓe buumo, ɓe suuɗa ɓandu maɓɓe ndun fow, ko Allah yamiri fi yo sonnajo suuɗu ɓandu mum fow, ɓen nayi o waye, menen meɗen jaɓi diina ka yo men juulu, kono noon si tawi min waɗi tikkawol tun, ma ɗum min heɓi doloke, min wattaki bodi ma pantalon, haray ɗum ɗon hakkindike. Ɗum ɗon noon, an julɗo on, ko ya woni yankinaniɗo Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, yankinaniɗo yamiroje makko ɗen, yankinaniɗo gollangol mo kanko Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, ko yamirma ko naya sendu. Naya innu mi jaɓi hunde kaari, mi jaɓali hunde kaari. Ko ɗum woni man amana billahi, on gomɗinɗo Allah, wal yawmil akhir, e ñalande sakkitinden. On tigi gomɗini kadi wonde man no ñalande sakkitinden nde aray. Ko ɗum nafoore ɗum ɗon. Julɓe buy hande sa landike ɓe ene darngal daroto ka darotako, ɓe ennete daroto. Kono est ce que andugol ɓe darngal ngal daroto no accinde ɓe waɗugol ko boni? No accinde ɓe boneji ɗin, no accinde ɓe wujjugol, no accinde ɓe fenugol, no accinde ɓe waɗugol jeeno, no accinde ɓe kansugol, no accinde ɓe yimugol. Est ce que andugol ɓe darngal ngal daroto no accinde ɓe heɗagol musique? Julɓe bu heɗoto musique. Ɗum ɗo fof ko angal andugol darngal ngal daroto. Si tawi hiɗa gomɗini darngal ngal daroto hasbeɗa, ko waɗɗa kon fof a waɗata ko boni. Ko ɗum woni nafoore gomɗingol daragol darngal ngal. Wona ya won tun, no waɗi heferaɓe goo, hara ɓe darngal daroto, hara ɓe andi darngal daroto. No waɗi heferaɓe goo janngoɓe Qur'an. No waɗi heferaɓe goo wiyeɓe la ilaha illallah. Kono hara na andi on natugol e diina. Nafay ɓe, nafataɓe few. Nafataɓe few. Jon non an julɗo on si a andi darngal ngal daroto. Kono ɗum ɗon accinalima waɗugol ko boni. Accinalima waɗugol ko harmi. Regilalima, redressalima e hay fuy. Ɗum ɗon sabu andugol ma darngal ngal daroto nafatama hay fus. An e heferaɓe ɓen ko anduɗon darngal ngal daroto kon hiɗon fota ter. Puisque an julɗo on, si tawi an a andi darngal ngal daroto, A alaa e waɗirde ɗum ɗon moƴƴereeji, fii si darngal ngal darike ya jeye e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. A alaa e accirde ɗum ɗon boneeji, fii si darngal ngal darike wata a jeye e yimɓe bonɓe ɓen ñande darngal ngal darii. Haray nafa ko annduɗaa darngal ngal daroto. Ɗum ɗon a maraa nafoore fii mum. A hay e huunde bal ko ɗum ɗon ɓeydoy ma ko lette. Puisque an a anndi darngal ngal daroto, kono hiɗa tabiti e waɗugol ko boni. Ɗum ɗon non haray enen julɓe ɓen fof mo kala yo anndu darngal ngal daroto, on tigi o hasbe ko o waɗata kon fow. Si a anndi darngal ngal daroto, wata waɗu baatine, wata waɗu karamoko baatine, wata willo yimɓe, wata waɗu dabareeji, wata waɗu korteeji. Parce que eɗa felliti si darngal ngal darike a addaama, ɗen ɗon golle ma addaama, eɗa felliti ɗen ɗon naadataama aljanna. Julɗo yeeyoowo beere, julɗo yeeyoowo ko tawata no harmi, yeeyoowo rasta, yeeyoowo ko piiji harmuɗi, kanko tigi mo anndi ɗen golle makko ɗon, si darngal ngal darike ɗen ɗon golle makko ɗe naadataamo aljanna. Haray non nafoore ma an julɗo on anndugol ma darngal ngal daroto, ko sa moƴƴinii golleeji ma ɗin. A wonii neɗɗo moƴƴuɗo, moƴƴuɗo jikku, sonnaajo moƴƴuɗo jikku. No woodi sonnaaɓe hannde, eɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo wallu en en fow. Sonnaaɓe hannde hara ɓe yimay, ɓe amay, si peera waɗi, si jimbeeru tappaama, ɓe cowtoto ɗon fow. E si waɗaama kuruwol, innama yo ame, ɓe amay ɗon fow. Ɗum ɗo wanaa e diina jeyaa. Wanaa e diina jeyaa yo julɗo luwu hôtel, musique, e dancing, ñande o jombete. Est-ce que an o julɗo ɗo, hiɗa anndi darngal ngal daroto lannditeɗaa? Ko ko waɗɗaa ɗo, ɗi golleeji ma fow. Haray hiɗa felliti, si a felliti darngal ngal daroto lannditeɗaa ɗii ɗoo piiji fow, haray ko ya rento amugol, rentoɗaa yimugol, rentoɗaa heɗagol musique, rentoɗaa yargol beere, rentoɗaa waɗugol jeeno. Jogoɗaa hoore ma, muññoɗaa haa naadeɗaa aljanna. Sa naati aljanna, piiji ɗin fow no ton. Hay huunde manka. Kala ko ɗaɓɓetee kon no ka aljanna, enen julɓe ɓen sabboɗen haa naaten aljanna on. Kono sabbagol ngol no sattani en. Sabbagol ngol no sattani en, enen julɓe ɓen. Tentinen non sukaaɓe ɓen. Ɓe tawata no jogii moyenji, no jogii otooje, no jogii motooji, no jogii moyen, capacité yahugol ka faalaa, addoygol jiwo mo faalaa, amoygol ka faalaa. Haray no sattani wi'angol on ɗon yo o muñño. Kono non wi'anen kala julɗo ka woni yo muñño haa o hawrondiro e Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala, Allah yoɓay mo baraaji ɗin. Wal malaa'ikati, e gomɗingol kadi malaa'ikaaɓe ɓen, ɓe fow hiɓe woodaa, hiɓe malaa'ikaaɓe marɓe doole, waɗooɓe ko Allah yamiri kon, e kala ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala haɗi ɓe, ɓe accay. Ɓen ɗon malaa'ikaaɓe ɓe lettay yimɓe naatooɓe yiite ɓen, ɓe winnday golleeji ɗin. An neɗɗo annduɗo malaa'ikaaɓe ɓen no woodi, ko yaa gollu golleeji moƴƴuɗi. Parce que hiɗa anndi ɓen ɗon malaa'ikaaɓe ɓe winnday golleeji maa ɗin. Sabu maa anndugol maa malaa'ikaaɓe ɓen no woodi, ko yaa moƴƴin golleeji maa ɗin. Sabu anndugol maa malaa'ikaaɓe ɓen no woodi, ɓe lettay yimɓe naatuɓe yiite ɓen. Haray ko sabu ɗum ɗon gollirta golleeji moƴƴi fii wata hawroyndir e ɗin ɗon problèmeji. Kono si tawii an neɗɗo on a anndii malaa'ikaaɓe ɓen no woodi, kono anndugol ma malaa'ikaaɓe ɓen no woodi rentinaali ma hay e huunde, sansinaali ma e programmeji ma ko jokkuɗaa kon, waɗaali ma hiɗa golla golleeji moƴƴi fii yo malaa'ikaaɓe winndane golleeji moƴƴi, fii yo taw hara malaa'ikaaɓe ɓee ɗoo ɓe Allah mari ko ɓee ɗoo jaɓɓoyto ma ka aljanna. A maraali différence hay fus ko waɗirɗaa ɗum ɗoo e nder ngurndan maa ɗan, haray an o neɗɗo ɗoo nafa ma ko annduɗaa malaa'ikaaɓe ɓen no woodi kon nafaali ma few. Ko yaa anndu malaa'ikaaɓe ɓen no woodi, nafoore ɗum ɗon on ko yaa jogito diina kan, golla golle moƴƴe, ka wonɗaa woo hersaa malaa'ikaaɓe ɓe wonduɗaa ɓen. Sinno hara julɗo yaraynooɗo beere, maa julɗo waɗaynooɗo jeeno, maa julɗo amoyaynooɗo musique, himo annduno malaa'ikaaɓe ɓen no wondi e makko, o rentotono. O innano min mi wattaa ɗum ɗoo few. Mi yahataa ka ametee haa malaa'ikaaɓe ɓe mi wondi ɓen, miɗo hersi ɓe. Miɗo hersi ɓe malaa'ikaaɓe ɓe mi wondi, yo ɓee ɗoo yi'an ka mi wondi e debbo janano. Miɗo hersi ɓe malaa'ikaaɓe ɓe mi wondi ɗoo, yo ɓee ɗoo yi'an ka harmi. Yo miɗo hersi ɓe malaa'ikaaɓe ɓe mi wondi ɗoo, yo ɓee ɗoo yi'u miɗo ñaama jawle riba, maa miɗo fena, maa miɗo kansa, maa miɗo wujja. Ko ɗum woni nafoore gomɗingol malaa'ikaaɓe ɓen no woodi. Wanaa wi'ugol tun malaa'ikaaɓe ɓen no woodi, hara an neɗɗo julɗo on, golleeji maa bonɗi ko wonɗaa e gollude kon, a alaa e hersude malaa'ikaaɓe ɓe wonduɗaa ɓen. Tentinen non fenooɓe, Janta yimɓe leyɗe, sooda leydi 3 millions, inna mo junngo mo on tigi soodi on ko 10 millions. Ma ko nantata sifa ɗum, ma soodoowo otowal 40 millions, o inna ko 60 ma 50 millions o soodi ngal. O hersaali malaykaaɓe ɓe o wondi ɓen, taway ɓe ɓe winday kala ko o wowli, ɓe winday golleeji makko ɗin fow, o hersaali ɓen ɗon. Si o hersuno ɓen ɗon, si o hersuno kanko julɗo malaykaaɓe ɓe wondunoo ɓen, hannde kadi o woolayno tun goonga, o moƴƴina golleeji makko ɗin. Ko ɗum waɗi enen bani Aadam, ɓay hiɗen anndi malaykaaɓe ɓen no wondi e me'en, hersen ɓe. Hersen malaykaaɓe ɓe wonduɗen ɓen waɗugol ko boni. Waɗen golleeji moƴƴi ɗi tawata hiɗen anndi malaykaaɓe ɓe wonduɗen ɓen, si ɓe waɗii résultat e Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala, golle men ɗen ko weltaare. Si ndaaren ɗo, si lanɗo nelii goɗɗo e maa, o arii ka maa, tawa hiɗa anndi o yiltitoto kisan e lanɗo on ka won ton, a moƴƴinay golle maa ɗen haa ɗe labee. Fii on arɗo ɗon, si o hooti yo wowlan lanɗo président leydi ndin, wondema an ko a neɗɗo moƴƴuɗo, ko a neɗɗo kelɗuɗo, ko a neɗɗo gollidotooɗo, ko a neɗɗo faamondirteeɗo, ko a neɗɗo wallindirteeɗo. Kono enen kadi ko wano non haanuɗen hersirde malaykaaɓe ɓen. Hara si ɓe arii, ɓe yiira en golle labaaɗe. Hara eɗen tamƴinii ɗen golle ɗon, on résultat golle labaaɗe ɗon, si ɓe yiltitike ka Allah, ɓe naɓanii Allah résultat golle ko jokkuɗen kon, hiɗen felliti, hara eɗen tamƴinii Allah weltoto. Hara Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala weltoto golle men ɗen ko malaykaaɓe ɓen jonni Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala golle men ɗen kon, ko golluɗen ñalorma, e ko wowluɗen, e ko ndaaruɗen, ka yi'uɗen, hara eɗen tamƴinii si tawii malaykaaɓe ɓen jonni Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala oɗo résultat, ɓe Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala weltanto en. Wano anndirɗen non, si patronjo maa on nelii e maa goɗɗo, himo ari ƴewtagol ma, hara hiɗa anndi non on ɗon patronjo nelɗo ma o jonnete mbuuɗi ko ɗuuɗi, o waɗante moƴƴereeji ɗuuɗuɗi, hara hiɗa ndaarde tun ko honno ɓornorta conci labaaɗi, ko honno moƴƴinirta golle maa ɗen, télévisé ndaare naɓane oya. A ko wano non kadi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala ɓe immini ɓe malaykaaɓe ɓe woni e imminde ɓen. Allah inni, "Inna alaykum la hafidin, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun." Malaykaaɓe ɓen no wondi e mon, hiɓe windude. E tedduɓe, malaykaaɓe tedduɓe, kiraman katibin. Malaykaaɓe tedduɓe windooɓe kala ko golloton. Jooni non enen bani Adam, hiɗen haanunoo moƴƴinde golleeji men ɗin. Hara si malaykaaɓe weeɓitii golleeji men ɗin ka Allah, wona golleeji labaaɗi, golleeji yettiniiɗi, Allah weltoroo ɗen golle ɗe malaykaaɓe weeɓitani mo kanko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala golleeji ko golluɗen kon. Kono hannde enen julɓe ɗuuɗuɓe ko contraire. Yi'aa julɗo no udditi Facebook no ndaarude rewɓe ɓortiiɓe. Maa ɗum goɗɗo no udditi télé no ndaarde rewɓe ɓortiiɓe. Maa ɗum no ndaarude e ko nantata sifa ɗum ɗon ka tawata ka yimetee, maa ka ametee. Hara ko ɗum ɗon julɗo on jooɗi no ndaarde ka téléphone makko. Si tawii ɓee malaykaaɓe arɓe winndugol golleeji maa an oo ɗoo julɗo hewtino e Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Si a ɓee hewtinoyi Allah ɗee golle maa ɗoo ndaarugol ɓee rewɓe ɓortiiɓe e télévision ji, maa ɗum rewɓe tigi ɓortiiɓe hara ko julɓe. Hara ɓe wi'i ko ɓe julɓe, ndaara innde nden, innde ko innde julɗo, kono hara golle ɗen sa yi'ii, a taway oo ɗoo o ɓannataake e julɗo, o hiɓɓindirtaake e julɗo. Ko debbo innde nden ko julɗo, kono non golle ɗen wanaa golle julɗo few. Jooni non an o sonnaajo ɗoo, si malaykaaɓe arɓe winndugol golleeji maa ɗin e nder ñalawma on. Jooni si ɓe hewtii ka Allah, ɓe jonnii Allah ɗee ɗoo golle. Golle ko golluɗaa kon, a hersay ka a hersataa. Ko yo a hersu ka e ko yo a welto. Ko ɗum waɗi enen julɓe ɓen, gooto e men fow no haani gomɗinde ɓee ɗoo malaykaaɓe hiɓe woodaa, hiɓe teddi, hiɓe wondi e me'en, o golla golle moƴƴe, tentini en non sonnaaɓe ɓen. On tigi ɓornoo conci timmuɗi, on tigi golla golle moƴƴuɗe. Si tawii hawrii ɗen golle ɗon ɗe weeɓitaama ka Allah, hara sonnaajo on, ɓernde makko nden waaloto, ɓernde makko nden weltoto, o inna hannde malaykaaɓe arɓe winndugol ɗee golle an ɗoo, hannde si ɓe hewtitoyii ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala, miɗo anndi Allah weltanto lan, sabu non ɗee golle an min oo sonnaajo ɗoo, façon ɗii conci an ɗi mi ɓornii ɗoo, façon no mi woni e yaltirde non, ko mi woni e ndaarude ka téléphone ji e ko mi woni e ndaarude ka télévision ji kon, ɗum ɗoo ko huunde moƴƴunde, ko suudu Kaaba ndun, ko wonaa juulireede, ko golle moƴƴuɗe mi woni e gollude. Haray non en fow etoɗen, wakkiloɗen, tentini en non ka banngal sonnaaɓe, ka banngal jiwɓe, ɓe tawata no hecciɗi, piiji ɗin fow no newaniiɓe, maa ɗum ka banngal sukaaɓe tawayɓe no heccidi piiji ɗin fof no newanii ɓe. Etoɗen hersen malaykaaɓe ɓen, gollen golle moƴƴe ɗe tawata hiɗen anndi, hiɗen wondi e malaykaaɓe ɓen. Hara on résultat mo ɓe jonnata Allah ɗon, hiɗen tamƴinii ko ko Allah weltorta. Ko ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala mantorta, o inna malaykaaɓe ɓen, "Ndaaree, ko ɓee ɗoo woni jiyaaɓe am ɓen. Onon malaykaaɓe ɓen, ndaaree ɓee ɗoo, ko ɓe woni jiyaaɓe am ɓen. A malaykaaɓe, ndaaree ɓee sonnaaɓe ɗoo, ko ɓee ɗoo woni jiyaaɓe am ɓen." Hara hiɗa an sonnaajo on, hiɗa weltori résultat mo malaykaaɓe ɓen holloyta Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, fontana ɓe golleeji ma an sonnaajo on. Sabu heɗagol Alqur'aan, an sonnaajo on ko heɗotoɗaa Alqur'aan, sabu an sonnaajo on ko janngataa Alqur'aan, sabu an sonnaajo on ko jannataa ɓiɓɓe ma ɓen Alqur'aan, sabu an sonnaajo on ko jooɗotoɗaa wi'aa subhaanallah, ma laa ilaaha illallah, kala ka wonɗaa, hiɗa jantaade an o sonnaajo konnguɗi moƴƴuɗi, konnguɗi labaaɗi, an o sonnaajo hiɗa gollude golleeji labaaɗi, hara si o résultat ɗoo, si tawii oo ɗoo hewtoyii Allah, hiɗa felliti ɓee ɗoo malaykaaɓe, si ɓe waɗanii Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala oo ɗoo résultat, Allah yiɗete, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yurme ma, Allah yaafano ma bakkatuuji ma ɗin. Ko ɗum waɗi haray wakkiloɗen en fow, etoɗen ɓee ɗoo malaykaaɓe ɓe Allah nelata e me'en, hara ko ɓe tawrata en ko ko moƴƴi, ko résultat moƴƴuɗo ɓe naɓata ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Si malaykaaɓe goo naɓii résultat ji bonɗi, ɗi tawata ko golleeji bonɗi ko heeferaaɓe ɓen jokki kon, hara enen kadi julɓe ɓen, gorko e sonnaajo, si malaykaaɓe arɓe winndugol golleeji men ɗin, si hewtitoyii ka Allah, Allah weltoto. O mantoroo en enen yeeso malaykaaɓe ɓen, o inna hay e malaykaaɓe, o inna malaykaaɓe ɓen, "Ndaaree, ko ɓee ɗoo woni sonnaaɓe julɓe ɓen, ko ɓee ɗoo woni worɓe julɓe ɓen, hiɓe rewde lan, ɓe waɗde golleeji moƴƴuɗi, ɓe waɗde ko moƴƴi." Haray ko ɗum ɗo torondirɗen kala ko wonɗen e nder aduna on. Haray noon wal kitaab, gomɗingol kadi defte ɗen fop, wonde manna ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jippini ɗe, wan nabiyyiina, e annabaaɓe ɓen. Haray noon darsu on hannde o lannaali, inchallahu taala mi lannditoto mo janngo, ko waɗi noon ka mi won ɗo futuro on ɓadike. Si mi continue ɗo niɓɓitay haray vidéo on o laaɓata, kono inchallahu taala janngo mi gaynitoto oɗo darsu sifa o leer ɗo, inchallahu taala, e janngo e 17 heures on, inchallahu taala, janngo ko tenen lendi e 17 heures on janngo, 17 heures 00 la Guinée. Inchallahu taala, 17 heures 00 la Guinée, janngo mi gayntoto oɗo darsu, si Allah jaɓi. Haray waawoyɓe heɗitoyaade wo mi gayntoto darsu on. Haray toujours oɗo kadi darsu no mari WhatsApp, no mari Telegram. Si tawi goɗɗo addanii lan e o numéro ɗo ka WhatsApp, kono oɗo numéro ko WhatsApp tun, Telegram alaa e makko. Kono miɗo mari numéro goo wonɗo ka Telegram. Mo addanii lan ka WhatsApp ɗo, mi ajouta mo, o yi'a darsuuji feƴƴuɗi ɗin fow e nder nde deftere Usulu Thalatha ɗo. Mi salmini on kala ka wonɗon. No tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo moƴƴinan en golleeji men ɗin. Yo yaafano en bakkatuuji men ɗin. Yo naadu en aljanna. Yo o lontin en sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen e hoore leydi makko ndin. Waɗugol ko moƴƴi, gollugol ko moƴƴi, yamirgol ko moƴƴi, haɗugol ko boni, e tertagol ko boni. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.